Hiɗa e jam kono. Voilà. Jooni non, hinaa ko satti. Sikka jaaja ma no e jam. Gaado utta, ko mi wiiri ya yaw ko wonu tun hay sa hawjaali. A nani? Ɓay tun, ɓay tun, si tawi hawri o ɗo hiɗa ko won e reedu la kon, o hiɗa, o faalaaka, o miija, o yaala, himo faala lancude ko woni ton kon. Woodi ko mi yinkay ko ɗum waɗi ya yaw, min ya wonu ton nanu konngol an ngol mi piirane. Combat o ko mi waɗante, si mi waɗaniima combat on, a yiyay dalil ɗum o, dalil o. Ni ni ko kañum Rabbu samawati on wona memminaade, taw ɗum ko mukkay ko ngandiyan pour sonka. Juññanay ko ñama ko lanɗuma, ñama ko cewɗe ɗe tum ƴuppa. Nana fetti, ƴuppay tum fetta, ƴuppay tum fetta. Wonu ɗon, bimbe e kikiɗe mi ala ɗanaade. Hillan soccude moƴƴa non. A anndi, o tigi si lootike han laaɓi, yehi ka tataɓal tatire, a jogike jikriwol, a poɗɗike ɗon. Baba, na, a anndi ɗum ɗo mi ronu, na wasi mi ekkiti. Mi bombarda e few, o iway ɗo fes. O iway ɗo few, si ɓernde am ɓutta. Jooni o jiidota ko an jiidoto ɗo, o ɓuttinantama marsay. A nanay ko watte ko waɗi kono min on ɗum ɗon accu e am. Bisimilla. Ngel huɓɓay. Mi anndu. Mi annduno, sabi ɗi maleerji e kala ko feƴƴi ka nder suudu ɗo, ko a woni yeeso, ko a woni ɓaawo, ko a woni tumbo, ko a woni baaba, ko a woni neene, ko a woni bappa e kaawu e yaaye, fof ko am. Donc piiji ɗum fof kon feɗɗo ko kawda. A woni yeetotoma huunde wootere. Si a sikki ko an tun waawi bugagol korte, mon frère, si mi bugike ma korte, har ko korte wootere mi bugi ma, mi sikka ɗum heƴa e ma. Aw gasi. Jooni noon ɓay an sikka, he, si ɓiɗɗo ñannejo ñaamama, neeɓay den nebo waɗaani. Sa yi mi dogi e ɓiɗɗo an on ko huyre heccere noon, nden ɗon nde haaɗaani taw. Ye surte makko, parce que sen surte makko, galle ɗe fof furɗay. D'accord. Ta ɓuri enen furɓe ɓe. En fotti. A nani? Ɗa anndi ko annduɗa. Sa yi kikkitaare bonde no tindina ɓiɗɗo mum, yo ittu baya, yo ittu soutien, yo ittu chaîne. Yo waɗu ñama ko lanɗe, ñama ko ɗaɗi e ñama, ɓiɗɗo ɗum no goɗɗo tindina ɗum ɓiɗɗo mum. Ko yew jogoroɗa moodi ma no duwira noon. Kono ittana moodi ma no duwira, no duwira hono. So wonɗa wonde ka téléphone ɗo ko noon duwira. Ko wonɗa wonde ɗo jooni, jooni, jooni ko noon duwira. Fima ma pinila. Ko fima an ma pinimi. An. Awa e fima ɗum. Ɗi boneji ɗo fof ɗeɗɗo he uddutu hunduko, uddutu, uddutu, honno dambuɗe ɗen fof ko ɗum ɗon ko e nder ma e neji ɗe. Parce que an on, ila humba konto tawoyta an. Dari gite ma no way. Mi yenni ɓurma. Sa testi la mi ronki amude ma, ne becce ma ɗi, si mi ronki naatde becce. Et puis, mi faale a ɗaɓɓitam. Sike, non, mi tuusima, ɗam metti, mi tuusima. Mi tuusima. Accu. Gere ma ɗen mi faala. Anda ko mi hombo. Ka fus. Ka tuusa. Ka hendu. Mi sina hersa, sina ɗango en piiray. No piiray. No, min miɗo hersa esiraaɓe. Min mi hersata esiraaɓe. Min mi waɗata, yo mi ara mi memmina gere ka hersiraaɓe. Esiraaɓe hersinaaki. Nani ko o. Esiraaɓe hersinaaki. E hukkondiray ko. Hukkondiray. A yeddu ka. Fiɗindiren ko. Ha jooni ɗa faala gere. Ko hannde ɗon ɓuri. Ha jooni ɗa faala gere. Ha jooni ɗa faala gere. Ha jooni, o, ɗum no tawa, o. Ha jooni ɗa faala gere. Itu kara tu. Waɗe ko muynuɗen ko. Samba. Samba. Ko on waɗi? Mi wi inna maayi. Ko on fi omo mi maayi, la wuuri de, c'est moi ça. Hiɗa wuuri kono en fokkiti mayde en ɗiɗo noon. Oh, ko on waɗi? Ko on woni ley ga? Darro. A bonande, eh? Hiɗa anndi ko on watta? On. Yew mooɓa kala ko marɗa may hen. Ko on waɗi? Wuro ɓe ala, wuro. Ko mawɓe nda. Ɓe ari kadi, ko on wo? Wiye woy koye ɗiɗoy. Wiye ko ɓe. Jaka ko addi ɓe ɗo, ko bugondirgol ko. Eh, honno? Ko da, ah, oye, ah, bonande. Min korte. Hiɓe wi wo, si ɓe bugondira e korte, ɗani noon ɗum hawra e giɗo e gaño. Si ɗum no hawri e men ɗo, wara en so ƴawa noon. Allahu akbar, a jaaraama baaba. A dandi e mayde. Moi, je ne vais pas mourir à l'air là. Mahinki san si tawi ɗa. Ay, mawɓe hooten, fewndo. Min o hannde kadi gollitata. Mahin, mahin, fes. Yeey, aɗen hiɗa mayde fen. Mi arta ɗo, aduna min. Ay, feere ko lekkunda. Mi ɗon, ɗon, ɗon wela. Eh, Allah. Eh. Yo. Eh, ko honno fokki? Ar, ar ga wolnen ɓe ko duwa ko. Patron. Ko honno waɗi? Wolnela, ko honno waɗi? Koye ɗum koye men woni. A wowle. Menen on addir men ɗo, ko fii golle addirɗon men ɗo. Wala, wona fii wareede addirɗon men ɗo. So on addi ɗo yimɓe ko wara men, menen men jaɓanta on ɗum dey, menen men yehi ka men. Voilà. Ça fait ko yimɓe on ɗo noon e warde, yimɓe homɓe? Ah, ɗon anndi moodi, mi ɗa, ay, woni ni no gasa hay so yehi ka nder kuuru mon on tetta e korteeji ɗin ni, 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 ɗi yalta. Ɓe, yimɓe sa ɗo ɓa ko ɗum. Ko fiɗe ɓe korte aduna ɗo. Mawɗo ɓe accu ɗon men ɗon, woɓe fiɗindire woni korte. Ɓayno min ayo korte ɗo hawre am, min mo mi hooti ka men. Ka mere nga baba soji, wow, min mbaɗi. Yes. Attends. Kaka ko korte ɓuri mo wonande. Hiɗon anndi ko ɗum waɗi? Mi wata on accude ka suudu. Fotten ka laawol ɗo, innolan onon. On wawala invental ngol ɗo fenaale. Min ko feetere nge colmo camarɗo, on anndi mi yiɗa ɗum taw ka. Ha? Parce que ɗo, ça fait ko ɗum woni o wujjayla woni. O yiyata o mooɓi kon kon ka suudu fof, o yalti, o yehi. Ha? Ko Allah faabilay mi nangi on ɗo. Ko mi wonɗon holde bandiyaagal. Patron, si o faala mi mortelan tum bandaron haa ley ga fof ɓusmi mi wujjaali on dey. So on ndaari, tawa ko wecce, so tawi na bebe woni ga, o ko joyi canjin tun mi ƴetti. Ɗum na fusni. Samba, hey, hey. A suɓay ko wolnalan. Awa, awa. An non an. Kala haala wongo goɗɗo woli, no woodi ko wolɗa. Min mi tefa inno go ya ɓorto mata ɓorto. Min mi yeeyo lan kodjon ko on feetuɓe. Mais onon ko on annduɓe ko watton. Parce que wa jooni ara wujji lan haa laaɓi pos. On immoto may. Allah faabo on hara fusin tawa may ka galle to. Patron ten tooñindir dey. Honno mi woni e tooñugol? Parce que ɗo watte hoore man ko feetuɓe, mais onon hiɗon heewi tef hakkille. Mi wawata accude ka suudu, fotten ka laawol ɗo, innol lan onon, koko laabi yettude. He, he. He, Samba, he kam. He. Mi yahata toon, patron. Yeey. He. Toon moƴƴa. Patron ten tooñindir ka. He? He, rewe ɗo fiyalla. May. Ka Samba. He, he. Ko hay si on yaltay, en hewtay ka suudu. Kala ko mi tawno mankino toon. Hay si ko taasi ma ɗum gokku mo yoɓay. Hikka yeeso awa. May. Yo feccata ko hakkunde Allah si mi ronki noddugol ɗo soori ɓe ara ɓe sokko yam. E Allah. E Allah. E feƴƴe may. C'est quoi ça? E Allah. Onon on lallan feetinda ka suudu ɗo. O wattila o monta. Arde, ar. Arde, a wonna fi mum, arde. O patron ha bo, kanko arde, kanko woni, arme. Arde to lan no fiyalla. Ko fi ɓiññu ko e, ko e wa ɓiññude, ar. Arme. Yo. Arme ni, en fo en naata. Yo. May. Subhanallah. Arde, arde, he kay korte. Honto ɓe woni? May ɗo. Jooɗe ɗon happa ɗo lan ɗon. Abbe lan ɗon. Mi naata ka suudu taw mi daani. Sidi alaa ley ton ka. Korte alaa ka, ar jooɗa. Ar jooɗa, Allah walli. Allah wallali en de to. Allah walli e wotu mo yalla. A woni ɗo mi bare mo yaata. Mi wota jooɗa hakkunde kadi. Acce, acce, Allah, Allah. Si mi landi kam noon, jaaboɗon lan. Parce que jooni ko ɗum woni, on heɓi liberté totale. Hein? C'est vrai. An Samba. Miɗo accu ma ka galle ɗo. Fii mi inni, kala ko boni, kala ko annda kon hino boni. Ko ya walla hara hewtaali ka nder galle ga. Jooni noon an a nani fiinde ko boni. An mo mi hooli on, mo mi woni e yoɓude on. Donc ça fait mi anndi ko mi wonma yoɓude kon fof ko ɗum, ko ɗum woni zéro. Patron, happe lan de, happe lan. No sabbo lan. Mi wowlay tun wiya habbo. Awa, bonde, bonde. Boowal non. An ko hay mo no yi'uma tun. Ça fait, an ko a neɗɗo a denjo, kala ko goɗɗo woli, ɗa mari ko jaaboɗaa mo, a faami. Mais ɗo non, an bonnere nde fof ko ka wonde mayre. Bonnere nde fof ko ka wonde mayre. Na ɗum mi wataama accugol ɗo, moɓon ɗo yalton. Donc, adde cawdi moni ɗo. So fala mi hokkay on. Acce tun mi hoota. Attends, Samba. Patron, anndi ko no appel an. Anndi ma on yewti faale mo, acce mi wala min. Ah, woli. Allah seeɗa. Anndi ko? Mi anndaa ko no walla. Mi sikki ko menen iwno ka, min ari ka mon ka. Mais raɗaka gooto nannga min, haa min hewti ɗo ka. Aw, jooni, mi faala jooni, hara gere waɗaali. Na min fokkutu ɗo jooni, hotugol gere waɗa hakkunde men. Welataa min. Welataa mo wonduɗaa o e muɗum. On faami? Ɓay Allah waɗi fuu so wujjaaka ka suudu ka. Mbuuɗi ko ñawɗo men ko menen men okki on ko laaɓi pos, taw on ɗumanno ka. Na no woniri? Haray men tori ko yaafuye, yandi accitee men, on va partir chez nous. Fii Allah, yande ko ɗum men tori on. Ara on jaaraama boy nani. On jaaraama, Allah waɗu barke e mooɗon. Eyi, eyi. Eyi, on gayni. Ella ala. Allo? Chef, arde pick-up on haa ka ɓaawo kuru, oya no ɓorni bleu, oya no ɓorni bleu marine. Anndi ɓe no weli gaynugol. Woyi e patron jaka gon pay gon, jaka gon ɓiɓɓe. Hey, patron. La, hey, Samba jogitiiɗo naata ni. Yalli, nene sikka mo ɗum ay. Hey, patron. Min, anndi jaka si ko pari e wonno ɗen hakkunde Allah. Jarayno men gayno. Pati mon goy. Eh, ko sawa kala. Aya, patron. Hakkunde Allah, ko sawa kala. Ari way. Billahi. Hey, ɓe darde goɗɗum wanto. Patron, waɗe. Ala ko ɓe yaa. Jooni min ko mi wonno feetinde ka nder kurga. Ha? Ko mi wonno feetinde. O watti lan pati mo. Allah akbar. A si ko fiji ndaar ni yawa. Yo ɗum ɗo hattir ni nani. On faami? Min ɗi pagaaji alaa ko e hakkunde men. Mi wolna on ɗum, voilà. Jooni ɓay ɗum moɗondirtaake ni tun, jooɗore ni tun. Mokko baaji noon yewtaaka ko no noddana. Yawre nde o tigi yawa e nder ɗe galle ɗo ko. Yawre nden feƴƴiti. O ngacca hakke. Hakke alaa hakkunde men. Min la muññi hakkeeji ɗin fof. Torki Allah, Allah ta ñaawira hakkeeji ɗin sabu mooɗon. Wondugal hakke kawtal. Kala ko bonni, mi halfini e mooɗon. Yo Allah tefiroy on ko hakkeeji an ɗin. On anndi, koko ŋalɗini lan e ko wollan e ŋalɗinde, toujours mi woni e yiwde. On anndi. Yimɓe si ɓe wondi, hiɓe duwa yurmondirde, hiɓe duwa faamondirde. On anndi. Jooni ɗo, ante gooto waata tenude problèmeji 10. Ko mi noddaaɗo ko téléphone, fii ko woni e feƴƴude kon ka nder galle ga. Alaa ko alaa kay haaleede. Kawtal ngal ɗo jooni, ɓe lanni lan hippude, ɓe lanni lan hutaade. Ko ɗum jaka ka aduna ɗo, goɗɗo ko foddaa kon, ko ɗum ɗon Allah hawritinata e mum. Hey. Ɓay naa mi feno ko hakkunde en Allah mi. He, gorko si woni son min ɗo mooɓay fof. Fewndo jombuɗaa ɓiɗɗo an on tun kama no ɓutti. A wii ɗum ɗo noode, a yehi a rondike ko ronduɗaa kon on ɗon ari. Jooni jiwo arɗo ba, baaba mum ba, gollooɓe mum ba. Tout ça c'est négatif. Siraaɓe. A nani? Siraaɓe, kumpay ɗum no wayla wiide min kon baali, ɗum heƴa yan, ɗum no marsa, min kon baali. Non, on anndi ko na fii to wonɗen. Voilà, na to wonɗen. Si tawi noon min goɗɗo no faala lan ɗaɓɓitude ɗo, on tigi yiyay lan jooni. Non, gooto ɗaɓɓitataa. Min si goɗɗo no faala lan ɗaɓɓitude ɗo, on tigi yiyay lan jooni. Anndi, voilà. Ɓe fuɗɗi ɗon ɗo lan jooɗi lan fanki ka. Si goɗɗo no faala lan ɗaɓɓitude ɗo, on tigi yiyay lan jooni. Anndi ta noon mokko basi lan naata duwa ka wolde. Voilà. Ma ke e isiraaɓe. Jooni accake ko min noddi on ɗo ka, ko min in lan faala e yewtu ka. Voilà. E jooni noon on anndi ko ɗi problèmeji ɗo mi rondi. Ça fait si mi noddi on si ɗo si mi woli ko mi faalaa kon, naa ko mi faalaa kon jaabotoɗon lan. On anndi. Jooni ko onon gollooɓe woni yewtude. O tawi siraaɓe. No acce hakke. Boowal, eyno ma ɗo an e Samba. Ila mi addi on ɗon, alaa waɗde ko mi inni on kon. Wona honno patron? Wona honno? Nde soydorɗo fof, hiɗon hoore e binde. Parce que si on waɗi hoore mon ka duwaɗo wonde ɗo nder ga ɓuttay. Mais so waɗaali hoore mon ka duwaɗo wonde ɗo nder ga ɓuttata. La, fewndo sowndi noon ɗon men ɗo, in ɗon men yo men yaltin ɓe ɗo nder ga. Kere na ɗum wonno de. Ah, ko ɗum de. E yaltinano ɓe. E yaltino ɓe. Ah, o hombo sowndi on? Ko kamɓe inni men, men yaltin won nder ga. Ñande men. Siraaɓe, siraaɓe, siraaɓe. Kamɓe woni waɗde. Siraaɓe. Siraaɓe, mi mettiti on. Siraaɓe, mi wujjay on woni, ka mi fenanay on woni. E siraaɓe ko gunndooji. Min ngaddanaali on police, si mi addanaro gendarme mo. Hakke, hakke, hakke. So hiɗe lan kam on jonnite lan ɓiɗɗo an on mi yaha. Voilà. Min si ko mi wonuma mi naatayno jooni ƴetta jiwo ma on e bagage ji makko ɗi yahon. Sa ƴetti ɓiɗɗo ma on jooni o yalti min kay janngo mi dawa yaade. Non, non, anndi min mi waɗay ɗum. Kono non, arta jombe ɗo kon ɗon si yehi après mi iwtira ɓaawo. Hey, ya hiɗa lan kam ma wowlu. Hey, min mi hura mo ne, min mi waawa woɓɓe goo. Wala haala woɓɓe goo ko konngol ñama kala. Awa mo yaha. Awa mo yaha. Acce faamondire, non, fi Allah. Uɗo hersaay mo yaha. Ina waawi ɗo yo gollooɓe ma yaltinan. Min mi wowla. On fof hiɗon anndi boowal o mon ɗo yiɗuɗo hoore makko nden nden. Iyee. Mene o ande ndaro sinde dimbaade. La ilaha. Mene tun ya dimbaade. An ko honɗum yaltini ɗo ɓe mon nelaaka? Hoore makko nden no regili. Ça fait si min ɗo ko sa hakkille makko ɗen ɗe timma. O, a wiyay mo goɗɗum o waɗa goɗɗum. He, isiraaɓe, isiraaɓe, min na hula mo ne, yo mi yaltu kam on ka yo mi wonu. Yaltu, yaltu, ɓayda hula mo ne. Ba mi landi. Min, oye. Mi wallitoto ma won. Ba mi landi. Isiraaɓe ma o de kon. On alaa lan e faamude. Isiraaɓe ko no woni taara goɗɗo wiye hi, hi, yo yaltu o yaha. Min na ko an wona honto? Mi wiino yo gooto. Ma en gooto. Min ko min kay mi hulata mo ne. Mo ne ko heƴe, ko waɗi wo heƴa e nder am. Aw. Yo ɓe muññu. Min on tawi ko min sonkinta ga sonka. No gasa ko Samba woni alaa waɗde golle makko ɗe. Patron he, mi, na o fof ko, so mi feerima jooni a annda. E mi ɗaɓɓital ndaara si naata. Yee, Allah dande guytere nde ɓoggol. Hay. Allahu akbar. Acce hakke taw. Ɓay na mi ko gouvernement o e problème, mi memata mo. Parce que min si mi memima ko gouvernement o heɓata problème. Wallahi si mi memima ɓe joƴƴinay lan ensemble. Voilà. An on. Esiraaɓe. Ko? Fi Allah e Nelaaɗo, mi torki on fi O yimmi la waɗi doy ka. Affaire o yimmi la waɗi doy ka. Voilà. Kono fi o yenno o ɗo. Fi Allah e Nelaaɗo. Hakkunde Allah. Ni, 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 ni. Si a haala ni woɓɓe, si faɗi piiji ɗo hino waɗde hoore goɗɗo. Ɓe innay ko fenaande ma hara na goonga. Allah no dow annabiijo. Si o yeetike ɗum goɗɗo, o hoolaaki o, ƴette ɓe ɗo naɓon ɗo waɗa toon congé 10 jours. Ɓe hooloto, hakkunde Allah ɓe hooloto. Wallahi, yo yawtu mo waɗa 10 jours ka maɓɓe, hakkunde Allah ɓe yeddata aduna. Esiraaɓe, conseil on, sene. Woɗi ɗa surtout de an ɗo. An yiɗa ɗum, o woy. Sene tum. No, anndi ɗo ko kiiti, ko tawtata ko payke watta ko ɗum on ɗon e waɗde. Hakkunde Allah, ko ɗum. A wawna han janngo. Ila woni mi faalama tuttude e sene. Sene, mi ñawndana ɗum ɗo hoora, sene. Ɓe ɗo Allah tagi ni. Sene. Jooni acci hakke yiɗen. Allah ko ɓe ɗo tagi ninsi. Min, mi yaata. Ɗo tawi alaa ko waɗa hannde kadi. Mi yaata. O yaata. Ay, si tagaaɗo ñiggite mum luggi, tinde partinike haray ella, haray problème ari. Geɓal ma, an geɓa ma alaa ka aljanna, hay sa ɗaɓɓaali. Allahu akbar. Ko ɓe innata toon Firdaws, siɗa yiya toon, siɗa jokka lan ka aljanna, ta Allah, ta Allah, Allah, ɓe naati toon. An, hay leeri gite ma ɗe nolli ka naato yiite. A kella, a gayni bonnude galle o yaade. A gayni. A fiima e dorogu nder ga, jooni piiji ɗin fof no woote nder ga. On anndi depuis arɗa ka saare ɗo ɓurtuɗa wangalannaade. Ko ɗum ɗon jooni noon ko watta, ar fotte mbambe to, parce que mi faalaaka neeɓugol toon hannde moƴƴa. Mi wawata anndi ɗum ɗon, si mi inni mi waaloye toon haray ɗum annaaki la mari mo mi yiidata e mum hannde kiikiiɗe ka suudu ga. No, jannde nden ka, c'est important, ɗum ɗon no moƴƴi, no moƴƴi nder. Paykoy koy wallito ɓe, soit ka lekkol e ka Qur'aana fof hino moƴƴi, ko huunde moƴƴi, anndi payku naya accirni. Jooni, toutes les façons, si yiɗi kiikiiɗe, mi ɓeyde expliquande moƴƴa ko a nani. Ok, lan hiwro ɗon jaaje. On belke ñam? Ah, ok. Ɓurɓini ha. Ene. Konto, onto boowal yaari. Hannde noon o lootaali ɗo kam. Lootaali ɗo taw. Woodi ko hulɓini ɓuri si boowal lootaali ɗo. Dara on anndi mi haɓida yo. Ko hakkunde Allah. Hiɗo mari mo haɓi ɗon e mum, haray wonaa boowal. Honɗum, honɗum? Terte boowal tranquille, à part là-bas. Terte mo ton, yo won ka o won ton. O bonna on hannde, o bonna on janngo, o bonnaali on faɗɗi janngo. Bonnuɗo on, on hino ɗo. Hiɗon wondi e makko bimbi e kiikiiɗe. Ɗon mari ko koriso, ko ɗon koriso. Ɗum ko hombo? Hiɗon wondi e ko hulɓini, ko Allahu subhanahu wa ta'ala o tawa zawɗo. On tigi, tigi, tigi ko o huɗi kon, o huɗi, o huɗiti, o huɗiti kadi. Siraaɓe, watte jentagol bayana. Ko bayana on mo jenti ɗon? Watte jentagol bayana. Jentagol bayana on, c'est très important. Subaka ɗo ka mi gayni juulude, miɗo jenti bayana ɗon, mi miijiti, mi miijiti haa juuti. Mi tawi. Naam. Is not good. Tawi ko fii honɗum ɓe haali? Fii ça fait Ko kala on gorko wonduɗo e ɓeyngu makko ka nder suudu, ɓeyngu makko yalta janfoo mo, yaha reedoya nokku goo. An ara femba on boobo ɗon. La is not good. No fine. Ya. Moƴƴa. Moƴƴaali. Dey ko bayanaaji moƴƴi non. Hiɗo wondi non e ɗum nder ga. Mi wondaani non de. Wondi e mum. Ça fait kon hannde miɗo. Hiɗo wondi e mum. Laaɓanii on, yaltitanii on. Hay goɗɗo ndaari reedu ɓiɗɗo mum, ɓiɓɓe ɓeyngu mum on, ino anndi ndaaru no reedu ɓoylori e seraaɓe ɓayna hoore mon nden ko non wayi. Hoore mon ɓoylaaki, koyɗe mon ɓoylaaki, reedu mon ɓoylaaki. Na sa ko ferme ɓaawo mon ngo. Ndaaru no reedu makko ndun tawa ɓoyli. Boygeejo no ka maaketi dow ga ko on reedi Binta. Wari o fawi on kono alaa faamu. Jooni non anndi kon no waɗi. Si goɗɗo suuɗiima goɗɗum, wonu ka on tigi suuɗumaa ɗon. Anndi goɗɗo, no, goɗɗo naa ko wirtetee. Ɗon anndi beere ko e nder biiniri ɓaleeri woni. Kono jama o yaha e ɗaɓɓita goɗɗum. Njankun ɓe ɗaɓɓita kun haa ɓe yi'a kun ɓe ara ɓe décapita kun tus. Ɓe yaltina ndiyam ɗan nder ɗon. Ɗum fof mi anndi. Kono non anndi sikkitagol goɗɗo no hulɓini. Tooñugol goɗɗo kadi no hulɓini. Haalaaji goo no toon. C'est vrai, ko waajuuji ɗin hiɗi moƴƴi haa, kono noon na yo haale han gasa. Ko inno, no, waɗa inne ɗum fenande moƴƴa. Waajo no moƴƴi, kono fenande moƴƴa, ko ɗum woni ɗum ka. Min non e fenande annde, si Allahu lanɗo jaɓi, ila ɗo, mi wowlata hannde kadi. Mi fenanta on ko yande kadi. Eyo, reedu arta e joom mum. Kun pay kun boyge o hikun ɗo, kun on kun geri ɗo, haa kun reedini ɓiɗɗo mon o, kun geri ɗo, haa kun reedini ɓeyngu mon. Ndaaru reedu ɓeyngu mon ndun no ɓoylori. Kono annde kisan ko boygeejo reedini. Anndi ino no problème on, onon ko on mawɓe. Donc, sifa ɗin haalaaji ɗon, ko onon duwa evutugol ɗin ɗon, ko wano menen duwa nani rek. Hakke no ton, hakke no ton, yo ɓeya, hakke no ton. Si mi woni ka mon ɗo, mi yii ko bonanta on, mi wowlaali ɗum ɗon, haray hakke no ton. Mi fenay? Oui ou d'accord? Ɗum ɗon de ko d'accord. Ah, voilà. Jooni, ella alaa. Si tawi hewti ka yewtindirangol goonga. Parce que ɗo, c'est vrai, jettagol waaju ngol hino moƴƴi haa feƴƴiti. Mais kono accee jooɗee miijitee seeɗa. Jonne miijo moƴƴa. Mi sikka na hannde hewtuɗon ɗo ka. Fayda nana pulaar ka. Hein? May, may. Ah. Min mi sikkiti alaa ko taari nokku ko acci kam. Voilà. Ɗon anndi ka an arina laawol. Miɗo anndi. Ɗon yaltoyta, so on feƴƴi ɗon, on yaltoyta ɓaawo to. Jooni on anndi ko non. Kono on yawno haa ɗo. Jooni ngel alaa, jooni fii ɗum ɗon on. Ah, ay, ah, ah. Nani? Ah. Ɗum ɗon. Mi tertike yo, mi tertike. Voilà. Ko hunduko an ɗo o, ɓay tun ko nanata. Ko. Konto boowal woni. Eh? Acceta mi fenu kadi yo. E annda ka o wontiri. Mi nata de ɗum ɗon de. Ko mi woli yo ko fenande. Acce mi mo ko wol ɗon ko fop ko gonga. Ɗum ɗon ko non woniri. Ɗin bayanaaji ɗon hiɗi moƴƴi min tigi wonde mi jentoto ɗo, mi jentoto mi yiltindira ɗo ha. On yaltinay mo nder ɗo. Jooni, fii ɗum ɗon en ndaarana. Nan? Awa. Miɗo arda. Ɓayrano woni no karmakooɓe. On ndaaranay. Awa. Ndaari toon yo aray ko yaw, si ko jikiri, si ko ceede. Baba! Baba! Naam. Sonki moƴƴa, moƴƴa. Eyo, arɗo, arɗo, ba. Ko mi yiyaali cetalle ɗe nder ga. Fus mi yiyaali. Honto ɗum woni? Mi faamaali ko. Ƴetten ɗen mi yiyaali. Awa abbe mi ndaara ɓaawo ga si mi yiya. Waɗu ɗum ñaña dogu. Dogu yaddi boobo labaaɗo. Dogu. Yeetino ɓe mi yiɗaa ɗe ñebbe kono. Ñebbe ɗen ko boɗeeje ɗen moƴƴi, daneeje ɗen c'est pas bon. Ƴetti ɗum ko ella moolana. Allah waɗi na wona e jama yehi ɗo. Boowal kadi. Ɗum ɗo moƴƴa e nder galle, ɗum ɗo moƴƴa. Gooto alaa teddinoowo mawɗo nder ɗo. Samba! Samba! Ɓoɗi yiw ka ɗaantoɗaa ɗon arii ɗo. To landu lan ko ar ɗo. Dogo heña yandi boobo an o ɗaandi ko a woni bona hakkil ka galle ɗo. Bas. Yiɗa ɗum. Samba on to. Anda on to satalle nde woɗɗo. Eyi. Catalle ɗen. Ɗum majjino ɗo, ila hanki mi yeeyi ɗum, ɗen majjino ɗo. Eh, Samba. Ah, est-ce que na pay ko wonno fijirde ɗum ɗo? Daaru sa yiite. Abbo mi daara. Anda so tawi pay ko. Daaru sa yiite, sa yiyaali waɗana lan ndiyam ka siyowal yandi. Awa. Addanam mi. Yeetino ɓe mi ñaamata ñebbe. Mi soki wurgo go billa. A soki? Soki. A soki ɓe no faala weeɓude. A anndi korteeru ndu, ndu hawra e ma hay ngal. Ɓe fiyata korte. A anndi ko honno miiri ɓe yara ɗo? Ko to, ko ni? Haalde ga. Ande moddinaka duuɓa ma. He? Ay, mi annda si ka. Jooni no wongude ɗo no sinti ɗo, ɗo lammi ari. Porte. Daari ɓe amude. Vitesse. Vitesse. O hande o puucay ɗo. No, abbo, andi ɓe sukle ɓay. Ko fini wonde ɗum fanki. Daare jatale ɗe yandi. Kombo soki ɗo kadi. Kombo soki worgo kon mboɗi ɓacci to waɗan ɗum ɗo. Ko ɗum ɗo kan no fanɗi. Jiɗo alaa ko gaño wonde de. Ɓe hara alaa hay nokku beppo sina ka po. Sey mi looti wecce han mi ronki. Mi looti wecce han mi ronki. E gaga ɓe jiiɓinina ko ɓe jiiɓini won sabe de. Ɓe tan ka ɓe ngal ɗo ɗum. Ɓay mi waawata lootande Wattande mo ko ba wecce makko on ɗum ɗon. Si Allah jaɓi. Wattande ɗum ɗo mo ko ba wecceji makko ɗin sala. Eh, nen, ko honɗum sonka? An ɗa sonka tun, ɗa sonka, ɗa sonka. Ko honɗum waɗi? Hey, baabe, mi ronki, mi ronki few. Ko honɗum? Sina, ko honɗum? Hiɓe yehi acci ko wecceteɗo ɓe, ɓe bekkoy ka po ɓe ñiddinani to. Mi jiiɓi wecce, han mi ronki wecce mo ko ba. Mi wecce, han mi ronki. Ɗum ko ko moƴƴino on. Eh? Sina ɗum ko ko fii urgence. Awa ɗum noon, an tigi a inni urgence. Ɗum urgence, ɗum ƴaɓɓantaako. Urgence wonaa ko eɓɓantoo. Fes. Hey, ko onon baabi. Min mi waawataa lottugol wecce. Mi waawataa ɗum. Si a jaɓuno, si a jaɓuno, a waɗayno doy. Si a jaɓuno, waɗu doy. Awa. To wiyan mi waddu e baabi. Ɓay pay ko ƴiwata ko e naata ka nder cour ya weccoya ka po. Kon ko mi yiiɗo, min mi waawataa lottugol ɗum ɗo ñande o ñande. Mi waawataa ɗum ɗon baabi. Min, sa a jaɓannola, a selayno ɗum ɗo fes. Ɓay Allah waɗi a gayni lootude, muññoɗaa ɗum ɗo tun. Eh, baabe. Allah waɗi ɓay wona ono. Accude. Eh, a woɗɗini ɗum koy. O, accude lama. Bawal! Naam. Are, ar ɗo ñe Samba. Samba o ko yarga. Dara ɗuɗɗine ɗum woni ko ɗuuɗa. O, acce la. Ça, c'est un cas très simple, ça. Naam. On waɗi. Kombe mo wecci ka po. Ɓe ko noon no jalle. Miɗo landaade on hiɗon jalle. Eh, tan ɗum musila. Ko an ma waɗa ɗum ɗo? Ɓe landaade on, on wata inde on annda. Nani jooni. Acce nan lay her saw fi Yalla nani. Lay her saw nani. O yino yawre maɓɓe ne baabe. Ɓe landaade on wata inde on annda yaho. O yino yawre maɓɓe ɗen. Jooni noon, si mi yaawaano hewtude ɗo, naanno ɓe ɓerni tayni fof. Pap, pap, ɗo wiya ko fijundaare jimɓe won ɗo.